ndaare o won koye defte defu ganni meɗen hanki on ji katane ko jogui ko takkordi wiyete ayi ko laccirde hormone o takkorto barme ɗe on ji eyyi je ɗum woni takkorde on ji joni ɗum ɗo so yeehi ha surti o itti ɗum kañum koye mum keletine ɗe tawɗe joori eɗe ñamire hono noon sukaɓe ne ñama ɗum ay mawɓe Sow ɓe ne ñama hen